assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Yawpindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndeli mon no dañirton ɗum subaka foof oɗon gondi hen sehil mon bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bandum gorko Amadou Moussa no weekend ma waɗi alhamdulillah yettere Allah no fewi sawnade wuuli seeɗa noon wuuli seeɗa nguleki nanɗo noon mi salminima Aissata Ndiaye en calmini hettiyankoɓe e yeɓiyankoɓe en bismimaɓe kadi caggal balɗe ɗiɗi ko en nanodirani en jiidirani alhamdulillah en garti eɗen celli kono Aissata hande tawal magal wonko change hen de wonko change hen wonko jiimi ɗo de hande ko haran gonda ko heblanade majjani sisiɓe e jobjoɓe sosoɓe kadi aussi mbatta hen jajaɓe nan ɗon alhamdulillah ɓe ɗeƴani e ñamde ɗum noon mataw waddene ma en garo hen so Allah jaaɓi men gari hen e gasirɗe so Allah jaaɓi wadde wonata ko caggal ko ganduɗa ko woni roɓindo jayndeji men noon tigui wadde en natete roɓindu jayndeli men puɗɗore ɗenne le quotidien jayende quotidien le quotidien e oɗo subaka hande Aissata ne wayno ari ko e dawrugol noon ko jiiɓor walla mbiyen crise gonɗo e nder landa parti démocratique sénégalais saabi noon ha Omar Sarr wondi muɗum puɗɗima jillu munen e nder jokri Sénégal kala e kuuɓal jayde noon wi ene wayno ko filñitere tigui wonande ɓen ɗon saabu kay ɓe puɗɗima jillu mabɓe puɗɗiri ko toon to Dagana L'As quotidien koye gonɗon tigui felo yebbi sababu o kay en jii ko ganduɗa ko noɓe jirini kamɓe yeɓiyankoɓe woni tan mo ganduɗa ko Omar Sarr wondi muɗum jeehi tigui toon to Dagana holitama noon wonde toon to Dagana ne wayno ko konguɗi kay ɓurɗe joni o sattude woni ɗeɓe cuuti fewde mo ganduɗa o ko ɓiɗɗo e mawɗo leydi ndi woni Karim Wade kono ɗum ko ɓe kolliti e konguɗi Omar Sarr wi wonde ko Karim Wade wawa wonde hay conseil municipal ko konguɗi mo ganduɗa o ko Omar Sarr L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias kañum ene wayno waɗaka dawrugol kono kay waɗa ko ganduɗa ko woni caɗele baɗɗe toon to Soumbédioune ne wayno kay koko wiyete ha joni jaadiguel ndungu kañum kay yooɓi pittali fodde yimɓe ɗiɗo tawi noon ɓen ɗon kay gonno ko e nder maayo woni tan ko awoɓe jayde noon ina arta tigui e holno ɓen ɗon mayiri woni film on ɗon o wi kay ko Moustapha Ngom kañum joni o heeɓi ko wiyete ko mas tawi on ɗon mas ummi tigui koye guel ɗon jaadiguel tawi ko ndungu kono kadi nangi e écouteur uji téléphone makko saabi ha o sumi kanko kala e no jayde wiri haw ɗeɓi honje kono ɗum ko goɗɗo mo wonduno hono Abdoulaye Dieye kañum koko majji e nder maayo ngo e oɗo saa Allah yurmo yafoɓe Walf Quotidien kañum arti tigui e dawrugol jayde ari koye gulaɗi e luukari teskade oɗo saaha e nder landa mawɗo leydi ndi ha tengti e groupe mbiyen Benno Bokk Yakar jayde no wi ene wayno ko lomtogol mo ganduɗa ko Macky Sall aɓe holliti wonde hol doole ko noon kadi hol ha joni ñolgol walla mbiyen hol force et faiblesse ɓe ganduɗa ɓe ko heɓorɓe lomtademo walla kay yiɗɓe lomtade mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi jayde Sud Quotidien kañum koye konguɗi dabɓi dawri oɗo subaka hande kono nde hokki konngol ko jaydiyanke biteɗo hono Mamour Diong on ɗon noon ko mbiyen ko jaydiyanke kono kadi ko analyste to banggue politique woni tan ko fanniyanke on ɗon fannu o holiti wonde Macky Sall e oɗo saaha ina wayno koko yeewa walla mbiyen tan so en keɓɓirima konguɗi makko Macky e isolé Rewmi Quotidien kañum ne ha joni ari koko yewti ko e goɗɗum ko fate banggue inondation kono ne kadi assainissement woni tan pewnugol ɗen ɗon diƴƴe balwal toƴe ɗo kaani rewde mo ganduɗa ko gardiɗo ONAS hono biteɗo Lassana Gagny Sakho kañum suuti konguɗi o haali ko heewi noon kono tan konguɗi makko daɓɓikiniɗo o wi ene wayno ɗenon caɗele jeeyi sababu ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko wiyete ko ne wayno ene jogui caɗele ko fate banggue hono comportement jayde coftal balli Stade ko ɗon tigui guddirten no kewɗen uddirde kala subaka ko jayde Stade nde addi ko ɓiɗɗo Bambali o Sadio Mané no jiruɗon jayde noon wi ene wayno ko fuɗɗade tan e mi ha joni ko wiyete ko hono ɗiɗi piccal jeegom ha yetti hono capanɗe jeeɗiɗe jeenayyi milliard manam e fuɗɗo ha ɗo ɗo jalten kanko Sadio Mané e capanɗe jeeɗiɗi makko e jeenayyi milliard e koppareje CFA ko letti noon wonde ko Sadio Mané tan nana tan ha joni ƴellito ha tengti e nde ɗo hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeenayyi woni 2019 so wona kay ha joni biteɗo ha joni neɗɗo mo ganduɗa o ko joueur mo ganduɗa o ɓurɗo mantinade e nde ɗo hitande kañum tan ardimo kanko hono Sadio Mané hono kadi ko fate banggue éliminatoire Euro 2020 toon to dongre Europe holitama noon ko Portugal France kam e Espagne joni o jaari yesso e oɗo 5e kam e 6e journée ko fate banggue on ɗon éliminatoire gasi ha laaɓi ceer Aissata gasi ha laaɓi ceer Amadou Moussa wadde en garat tan hande banggal gueɗe rendu noon hande ari tan
tan koye cellal ɓalli hande noon ina anda Amadou ko haran ko wiide tan yo Allah rokku en tawtoreede o sahaa mo wuri Allah lamɗo jaɓi tawa eɗen ɓeydin en ustaki effectivement ɗum noon Amadou en garat e assistant mo ganduɗa ko tokoso en kalino ɗum ɗo ni mbadduɗen hen mo ganduɗa citron wonno e nder taske ari ɗum noon jamma ina anda Amadou hewɓe soɓe ƴetti vitamine C ko wayno citron e ko way noon ina haɗa ɓe ɗanade seeɗa ɗum tagui noon tawde nino ina heewa e lacciri ina teddi seeɗa ñamɗo ha haari foof ko ɓuri noon Amadou ñamde nde yo yimɓe kirto law so kirtima law jaawa wadde digéré haade leloyade kono sa woppi ha feccere jamma hirtima ina wawi addandema tampere hande tension ji woppani cukalel woppani mawɗo rafiji ne keewi seeɗa wadde noon ko ɗum ɗon saabi min gaddaniɓe hande tan ɗum ko ganduɗa woni nana nani to woni foof nani boutique aji foof e kadi kinkiliba nani moni foof ina andi kinkili ina heɓo ɗo woni foof kañum ne sa waɗi nogas bus sappo heɓat sa fasni kinkili ƴetta nana mbaɗa e kas juppa hen kinkili kippa sa hippi ha dañi hedde 5 minutes 7 ha 10 tawa ɓuɓti ƴetta jara gasi saɗa waɗa sukara mbaɗa sukara ɓe mbaɗani sukara jarda noon saabu ina yardo e façon ɗiɗɗi foof ma walle mbaɗa digéré neɓam dam jippo gona e dow jam joni ɗum ko so tawi neɗɗo ñaami lacciri ndi ha gasi walla ko wawi hirtade foof ko wawi hirtade foof mbaɗa koye jamma harano mbaɗa woni ko neɓam waɗi léger ko ganduɗa ni moƴƴi saɗani waɗani haydara c'est accessible sa waɗi nana bujoyi a ƴetti kinkili kam ko jeeyeteɗa koko heewi ñande foof itta hen feuilluji seeɗa pasna so mbaɗa e hen e ndiyam jara sa wottima yo sa hirtima yo ni moƴƴi ma walle mbaɗa digéré hayso wona julde walla événement yarde ɗum saaha foof ni moƴƴi surtout noon so tawi ko ñalawma mbaɗɗa hen citron ɗum ɗon kadi ko hunde wonde fayida Aissata eɗen gandi no mbiɗa ni hande o hayso wonani haran yimɓe hewɓe ine wayno kirtoto ko nebam gottoro ko nebam sa welama ni mbiya kaccitto ko nebam ɗum ɗon noon so tawi ɗum ɗo ari kadi ko hunde ganduɗa nde vraiment ene wallita yimɓeɓe e ko mbaɗɗa ko hunde yuɓɓude no fewi donc eɗen mbiya tan dendiraɓe men ɓe ko wayno diadiaɓe ko wayno Coulibaly naɓe sosoɓe surtout Abdoul Sow mo ganduɗa ne foti wattude hakkille no fewi on ɗon fannu ɗum noon Allah jarama kono ɗum ko noon haɗama hokkudema konngol ñande aljuma nde aɗa andi en mbino ɗo hen Pindi TV dañino tigui tokara mo ganduɗa wiyete ko Hasim Sall innede hoore makko ni ko Pindi TV Sall ndekete ñande mum Pindi TV koko funi te kadi funi ko Hawwa e Adama debbo e gorko machallah on wiyete ko Halimata Demba An ko toon to Magama ko babiraɓe jiiɗima e baba ñande mum o wi men yen gandu ene wayno on en dañi tokara kono noon ko funeɓe par ce que kanko hoore makko ko tokara Pindi TV wadde en gandiri noon kadi en jaggiri noon ko noon tigui Amadou dañde hen weltare ñande fo Pindi TV dañde ɓe ganda ni jiiɗi ɗum machallah kala ko watte Pindi TV aɓe nanguiri ɗum no arirta ni ɗum ne ko yettere Allah no fewi e yettude ɓe ganda ni jeeɓa ha hande imiri koye mumen Pindi TV machallah yo Allah nawru yesso amin ya rabbi ko noon tan wadde bandiraɓe ɗo min kadanta on hande roɓɓindu jayndeli moon ko wiide moon tan Allah jarama on jarama Ndeye Fatou Mansali heɗanno ene banggal caméra o e ballal chat